ko hunde fonde himmude. Ça doit, des mesures doivent être prises pour pallier ce problème. Jamma e ñalawma sukaɓe rewɓe ne difte, sukaɓe tokosɓe ne ɗindine, viol, jomum ne mbare. Non, c'est à un moment donné, il faut hausser le ton et dire les choses en vérité. Donc ko ɗum jarama horejo Adama, golle ma jooɗi peewi hadke haala ma nanama famama kadi kono ɗum ko ceerno Doro koye mamin paati to banggue titonde e ƴettade hikka hitande hikka nde tawno ko heewi ne kewa yimɓeɓe ganda e kuumen ha kuccere laamu kaala to banggue yandema e titonde nde hol darde leydi ndi foti darade ha haaɓo ɗeɗon golle kantorɗe ɗe rewɓe mbatte. Abdoulaye jarama en jetti kadi lawol bangol sukaɓe ADCSL ɓe deɓe ƴefti ndeɗo titone nde ganduɗa nde ari koye saaha mayre saabu eɗen gandi caɗele ɗe rewɓe guuri e nder ndiɗo leydi tengti ɗiɗo dumunnaji koɗe caɗele musɗe ko caɗele mettuɗe e kadi toƴƴi ko yimɓe foof kono noon ko so Allah ko laamu foti idade ƴeftude ko ɓuuri teddude kuule ko henneni lelna sabu so wona ɗum tan ko ɗum bawmare bonde woni ɗo hen sabu ko jiiɗen hen ko ena hulɓini no fewi wadde alay saago ardiɓe leydi ndi joguiɓe leydi ndi hen ƴeewa no mbirɗe nder jimol heni tawde kuule ɗe ganduɗa henneni ne mbawi tigui tigui kam ustude hayso ittata haalaɓa ustude kam no woori ni saabu no woori hande ni no ɓurti no fewi ene ɓurti e so tawi laamu ko laamu tan ni wawi darade ha usta caɗele ɗe hennen hayso tawi won ko yimɓe woɗɓe mbawi ɓeyduno Allah wallide hen kam koma laamu ardo waɗa hen darde mum waɗa hen gollal muɗum ko nden heddiɓe mbawata kañumen ni yuɓɓude e ko nandi hen taw ko laamu daari yuɓɓini wallodirde yimɓe foof beele ɗeɗo hen caɗele ɗe ustoɗo henen rewɓe ko guuri hande ko hen saabu hande ko hen foof to wuuri ɗo beelum ko oyi sene yalta ko caɗele goto hen foof ene heewi caɗele tan ne heewi caɗele no fewi tengde ɗeɗo guure kam mawɗe ɗe yimɓe guuri hono ngoɗo wuuro Nokke ko nandi hen wadde alay saago noon ko ɗum ƴeftane hen kuule banggue laamu ɗum jinɗen ɓeydude hen jarama ceero men ceero Amadou Doula so tawi a heeɗima wowlandu do haali ɗum ɗo holko ɓeydata hen to banggue kisal en ndenka sukaɓe rewɓe eyyi aɗa andi caɗele ɗe foof goni koye basal so hunde saɗa ɗumnin ɗum il faut kaala holto rafi o woni koye basal e wasi janggude saabu en général on intellectuel neɗɗo jangguɗo o hewani yaade e ɗeɗo gueɗe jangarte wonno o jogoto humpito o jogoto ko woni rendo o jogoto savoir vivre ay nden ene wanno ko wiyete jangde pinal taw koye guure hande ɗum ko natti en natti dañde source o ne wonnode récit keɓetenoɗi e guure taw sukaɓe ne jangga e dingre hande ɗum wodani cukalel so fuɗɗi mawde tan ƴaftima yiyata ko kalis sa yi kalis noon sa renaki daña kawis o ko wadde hunde ka fotani wadde saabu wattat woni hen nana ɗum hen ko ƴettude stupéfiant de drogue et tout donc firti ko won gueɗe nano hen sukaɓe ɓe wellitare nde kamɓe ɓe kani ɗum ñan hen ɓe kokki on tem hollude needi aduna kala ko woni aduna ko needi tambi ɗum ko ɗum woni foof galo so nehaki jawdi makko fewata gandu so nehaki gandal makko yaltata neɗɗo kala ko mbawɗa wonde so ɗi jonteɗa sa nehaki jontede nde yaltata wadde yontede yaada koye needi neɗɗago yaadata koye needi ko neɗɗago manquiri yimɓeɓe wonno needi ndi ala needi noon ene joguino base uji base o wonno ko galle e nokku ɗo janggata ɗo e nokku ɗo pijata ɗo ɗi tati gorno kono ɗi hande ɗi dañi miñiraɓe ko miñiraɓe gadde men caɗele miñiraɓe en dañi portable wonde ko hunde moƴƴere hunde bonde en dañi téléji hunde moƴƴere hunde bonde donc ɗiɗon ɗiɗi ɗi gaddi e meɗen ɓeydari ɓurde foof bonde e nder ɓeydari wanno ɗum ɗon ko ɗum jeeya hande e caɗele bal yimɓe sukaɓe jiyata kono e téléji he holno sukaɓe gujjirte
aɗa yini hande télé jiya neɗɗo daro tan sukaɓe no gujirta ni koye surtout ma koyete tiktok ko ene heewi guykaji gonɗi hen ɗi sukaɓe janggata hande ɗum woni kañ feeling mumen donc firti ko hande enen needi gonnodi ndi natti woode nden neheteno koye galle sa nehi cukalel ma e galle baba e yumma neha hande baba ala temps nede yumma ala temps nede baba riddata ko heɓata won noon ko basal ngal mo taw ƴewde ko ñamminɗa ɓe yumma ne watta yaade ne yiiɗo ko ñammin sukaɓe donc galle ala nehoɓe so tawi ko liggotoɗo jogui ɗon liggotoɗo neher ɗinguimi ko newrini ewo donc cukalel ngel ronka nehaade ɗon hanguel fuɗɗo mawnude so ngel fuɗɗi mawnude ngel jangganno ha ɓooya fiñitare naata surtout ma ɓiɓɓe ɓiɓɓe worɓe fiñitare naata sukaɓe hande worɓe so dañi 18 ans tan natat ko fiñitare ɗum woni âge de révolte o so naati tan teskito sukaɓe worɓe ne jeeya woppude jangde sukaɓe rewɓe goppinte jangde kono kewani woppude jangde goppinte jangde noon wonande won hen jinnaɓe wiɓe no wiyoɓe no kollo ha joni ko wonno ko wiide ne mbaɗa dewgal forcé ene ɗum ɗon kono sukalel ngel waɗaka ngel hokkaka dewgal forcé taw debbo oppata jangde law par ce que jogui avenir jogui ko ƴewata ɓiɗɗo gorko noon wona ɗum ƴeewa ɓiɗɗo gorko so fuɗɗima wonde âge tan won âge batta ko kalis watta yiide donc école ala kalis taw kalis o dañoy to ko ma liggoɗa ɗum noon woni noon ko jiiton caɗele foof ko ɗeɗo caɗele poti safrede ko ƴewde maintenir des enfants e nder école aji he wadde école aji ha keewa laamu ngu waɗa école aji ha keewa e nokkuji he janggina yimɓeɓe gratuitement taw dewrani école privé won noon privé taw noon ko normal taw wona hono way joni eɗen gandi laamu ne janggina kono laamu ni wonko waɗi ene waɗi caɗele seeɗa ewo to ɗum waɗi noon sukaɓe so formama kadi wona jangde ɓoole jangde watta yaade formation min mbaɗo wiya heewin ni laamu no foti jogade des psychologue mbatta arde école aji he ƴeewa neɗɗo o holko yaari cukalel ngel ɓe mbaɗa formation ngaji cukalel formation ɓuuri jangde formation joni keeɓa ligguey joni ɓuuri yawde ɓuuri moƴƴude e cukalel e dow woppede cukalel ene continue jangde janggata woppata donc formation ngaji rapide tan à partir de 3e année collège sukaɓe taw e jogade psychologue gara ƴeewa sukaɓe ƴeewa cukalel foof hol meccal ɓuuri wawde wirde toon law wona e gollade beele eɗen certa e ɗe caɗele ko basal kam ne hen woppede délinquance juvénile one hen ɗeɗo gueɗe so iwi tan so ɓooyi ɗum ɗa ma dañi hen inchallah mo ɗamini ɗum bisimilla on laamu ngu fuddara e darde jarama ceerno Thiam Abdoula kolam ceerno ɗon koye ma paati ɗon to banggue gonka ma mbiyanni ko fedde timtumari walla kewɗo wiide on ñalɗi tijjaɗi ñande capantati lewru aroru eyi wallahi ceerno Abdoulaye a jarama ɗum ɗon capantati lewru en kaali mbiɗen koto to lycée bo eɗen jiiɗi yuɓɓinde toon ñalngu ewa ñalngu ngu noon yowiti koye duɗal Pulaar Mamma Houleye Déme ngal gandal woni gonga eɗen jogui toon duɗal Pulaar ngel ko janngowal eywa eɗen jiiɗi so tawi oɗon saaha yonti hawrata koɓe mbaɗi ɓeto mabɓe mawgu ewa kala yawtuɓe ɓeto ngo eɗen jiiɗi tottirde ɗumen seedanteje e jiɗɗen gonɗon ñalngu noon ko mawninde ɗum e tawede yimɓe gandal woni gonga e bismaɓe woɓɓe umriɓe johli goɗɗi taw ko daraniɓe ɗemgal ngal tigui tigui daraniɓe jangde daraniɓe pinal ewa ɗum kadi ko beele softinde yimɓeɓe hennene e duñji ɗumen e janggude ɗemgal ngal tigui tigui eyyi ko ɗum woni noon ƴeftuɗen gonɗon ñalngu wiɗo so ñande hen ari so Allah jaaɓima en eto mawninde eyyi taw ko enen duɗal ngal yantude pelle dariɗe hono ADCSL e pelle goɗɗe taw ko dariɓe liggade on ɗon fannu beele foof ballodira mawnina ñalngu ngu hennene eywa kadi dokka ɓen ɗon sukaɓe caftal yidde jokkude golle ɗe mbaɗata ɗe hennene kadi ma rokku sukaɓe woɗɓe ɓe jeeyaka hen yidde kañumen ni nadde e nder ɗum ɗon beele yimɓe hen jangga ɗemgal ngal ko ɗum ɗon woni ñalngu meɗen capantati tijjangu hen taw ko lewru jeetati so Allah jaaɓi bisimilla ha joni dutɗen e yimre men waɗnonde mbeɗeɗen mbawa uddude yewtere nde dokken bandiraɓe ɓeɗe mbatte hen kadi ko wedda wasta ceerno mum rooɗe hen wajjimare muɗum gonka o duna hulɓinima woynima boneji keewi ɓesguji men kisani
rewɓe e sukaaɓe ɓen ko famarɓe doole ɓeydan peeje semme e ndenka maɓɓe. cukalel key fotani oppeede won e waktuuji beddaaji ɗi kolnaaki majjude heen jombarani. nene durnu miijo woto gilli e korsa kadi yiide rewindaade needi sukaaɓe ngam sella haaɗe juuɗe. o dunaama gonɗen kisal debbo ne yewni hakkillaaji ngoowi wari e diftaama heewi. aan baaba galle hoto rew golle ma tan goppa ngaynaaka galle e kisal maɓɓe ne waɗɗema. en ñaagiima geno towɗo yo jam duuma e o duna yo allah eynu reena ko jibina e ko fagga. ceerno baba guuro e sawtowol kam Mamadou Ousmane.
kadi notiɓe ɗo onon fof on calminama beltima no fewi wona ngol ɗo lawol woni gadullam tawtorede hirde wande ni taw ko ɓesgu liksonnaɓe mbaɗi ɗum kono somi yiɗi ƴettude konngol hannde ko tem ƴetta ɗo hannde o ko tem mawɗo tem so ƴettama ko faate rewɓe e sukaɓe ene wayno aduna fof kasi parti fof rewɓe kañumen goni fof nene debbo so wiyama debbo tan neɗɗo yo hakkille mum won nene kañum woni fof debbo c'est la mère noon wona mère tan nene ko mère maayo ko hunde yanji. Le droit, c'est le droit d'aller à l'école aussi longtemps que possible que son frère, par exemple, si on en a la capacité, parce qu'il y a aussi une chose... Fedde ADCSL, Association pour le développement culturel et sportif de l'Exeba. Fedde ngam ɓamtare pinal e coftal ɓalli yuɓɓini ñalɗi pinal gaadoraɗi e kala hitande. Hikka yuɓɓinama hirde pinal ñande 5 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom e toon e nokku innirteɗo Bercy et diwan ma mbiyen Falde cité plage. Quel est le rôle dans l'accompagnement et le soutien aux familles démunies qui ont droit aussi à avoir des enfants éduqués? Fedde ADCSL to banggue gardigu hooreɓe fedde fuɗɗi koye Mamoudou Mbare Tall, Oumar Mamoudou Diop, Mouhamadou Mamoudou Kane, Abou Amadou Kane, Abou Abdourahmane Gueye, Amadou Abdoulaye Diop, Mohamed Amadou Dieng, Adama Amadou Sall. Sawlu golle ɓaari koye mum e o saaha. Et voir comment créer des réseaux d'entraide et de solidarité. eɗen gandi fuutaji man en heew entraide souvent aussi au niveau wonɓe ɗo Nouakchott ma mballo keddiɓe ɗon wonɓe diaspora ma mballitiɓe ɗon. Donc ces réseaux d'entraide là, il faut voir comment on peut les capitaliser aussi pour améliorer l'accès à l'éducation, pour améliorer les droits des jeunes filles, pour sensibiliser aussi nos communautés, parce que faut voir au moins des états. Il faut que yettude onon lycéɓe naaɓe onon sukaɓe lycéɓe naaɓe on mbaɗino gowno ɗon wadde saabu ɗum leñol wawata yarude yeeso tawane jogui des soldats ɓe ganduɗa ɓeɗo ko kañumen mbawata ƴewde saaha foof ko wiine yatire caggal mbawa heɓɓitade sikki ala ko tawmi ɗo hande ko hunde nde bettani kam mbo sikki erreur goto tan mo mbawmi constaté ko babaɓe ɓe ɓuuri hewde ɗo doroba nan ɗo moosa almudo bewɗo et le présentateur babaɓe ɗum ɗo kam hande sen kaali démocratie mais wayno démocratie kam hande ala ɗo par ce que man noon kon poppi on nawi tan ko poɗɗon nawde ko jonta ko jaru gaynako en jettata aynaɓe fof adnaru ɗuɗe taw hokkaɓe koccinene so limu eri kodde yo yettu dakkunore matam noon en jetti aynaɓe ñalloɓe laddeji toppitade ƴaɗɗe ja noon sen ɗume gaynako enen eroɗo ndemowo ndema ko kañum jogui leydi nde tawno ndema sen mbi ndema en gaddi fofof ndema yaadata koye gaynako eɗen gandi noon gaynako e joom guesa ne keewi hamɓe kono kamɓe keewi takkodirde kamɓe keewi hoddude saaha fof gaynako tooña joom guesa e saaha yofto muusa kono machallah gaddi so tawi nayi jofi ko bandiramen rewɓe payata e nayi ɓiro so ɓirama cippal waɗa so cippal waɗi ko gawintayte hen nawte noon bisimilla bandiraɓe rewɓe ko kamɓe goni tiguirigui ɓiroɓe kamɓe goni sikkuyoɓe so tawi wonɓe fulɓe juftini bisimilla sippoɓe bisimilla ɓiroɓe bisimilla jaɓaɓe rewɓe bandiraɓe rewɓe Baɗɗen
kelle baɗen kelle jomnat kelle mon ɗum won pulago kelle mon monsieur et madame kolle min nonite baɗel kelle public o baɗel kelle eyi kelle mon galade ñamnan kelle e kala hitande titonde hesere yuɓɓinirtende hirde pinal nde ene waylo hikka noon titonde suɓade ko ndenka e kisal sukaɓe men rewɓe e dofalɓe oɗo ñalawma ndeɗo hirde pinal ko yesso teddugal son excellence monsieur le ministre de la santé jagorgal ko fati e cellal Amadou Tidiane Thiam et on inspecteur principal des impôts et domaines, directeur adjoint de la législation et du contentieux de la direction générale des impôts Aboubakrine Kane caggal nde ɓe mbaɗi kalanɗe mabɓe ko seppo rewi hen pulagu yaltini ko wonno gorondi e rendo fulfulde gaynaka ndema rewɓe fulɓe jokkolɓe ɓiroɗam ha e kaɗɗam wambaɓe kolliri subalɓe cappima wañoɓe keedani caggal gueɗe diine e ɗowgo serenɓe tedduɓe mabuɓe gaddi wayluɓe وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم ما شاء الله بسم الله والله ñaade nan ɗo fof nan ɗo no bandiraɓe lawɓe sere mon jasde Madam Kelle, Israel ñanta ayona jappo hajja Israel ayona jappo Israel wañoɓe keedani caggal gueɗe diine e ɗowgo serenɓe tedduɓe mabuɓe gaddi wayluɓe kolliri lawɓe keedani caggal ari ɗo yettima ɗo ko jombaw uddi hirde nde fofof holliri pulagu e nde hirde pinal ari ɗo yettima ɗo
aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. No haalde moɗon ɗo henna hannde horejo fedde ADCSL, association pour le développement culturel et sportif de l'Iksaiba. Min kewi wadde nde ɗo hirde chaque année annuellement surtout ɗo e Nouakchott. On jii hirde nde no wayi machallah L'Iksaiba naɓe fof mobilisima ɓe gari ɓe juɓɓini ɗum ɓe jonni ɗum gam yonnude hirde nde. Woni rewɓe ɓe, woni worɓe ɓe, woni sukaɓe ɓe machallah ne waɗi leedi ne waɗi organisation. Kono ɗum ɗo rek ko ruppude teddugal e jarnude L'Iksaiba naɓe kala ɗo kuuɓal ɓe gona L'Iksaiba naɓe arɓe hawrude hirde nde e kala ƴettude junngo muɗum waɗi hen financièrement walla doole muɗum walla présence muɗum. Amin beltini Allah, min beltini ɗum un grand merci. Et aussi de remercier nos parrains. Wone maɓɓe keɓani arde hannde pour des raisons d'autres occupations, mais alhamdulillah won arde ɗo henne kadi kawri hen mbaɗi intervention ngaji moƴƴi fate temo aussi hikka cette année temo ko fate protection de la femme et des enfants en impératif et une responsabilité collective. Juste pour findinde walla sensibiliser sukaɓe mauritaninaɓe dans le monde entier ko wonde la jeunesse walla ko walla les enfants walla les femmes ko wona violence wona viol wona torture wona abandon. Donc c'est important sukaɓe protégé aɓe mbawa mawnude parce que kamɓe woni avenir leydi ndi janggo. Rewɓe ɓe aussi gaga rewɓe ɓe ala ɓe sooti rewɓe ɓe ko kañuɓe goni jinnaɓe kañuɓe goni jinnoɓe kañum goni bandiraɓe rewɓe kañuɓe goni fof. Donc so tawi debbo protégama walla o respectama walla o waɗama ko foti waɗanede ko ala ko waɗete donc c'est juste un appel solennel de respecter les femmes, de ne pas les violer, de ne pas les enlever, de ne pas les harceler et de ne pas les mal parler surtout verbalement. Donc mbawa dañde gaga woni rewɓe e weltade tan ha joni dendagal L'Iksaiba naɓe arɓe ɗo henne salo c'est rempli e min beltimi hen no fewi. Min beltinima notable uji L'Iksaiba naɓe kala mbaɗi hen juuɗe munen ɓe gari ɗo henne kadi hawde wiide machallah. Monsieur le Président horejo fedde ADCSL jogoɗo jaɓe cellal yo Allah ɗum kadi ko dartete ko kadi heeɓe ko noon ceermen Ceerno Amadou Doula en calmini en juurima ko noon denɗi men Mamadou Ousmane Kane ma mbiyen Kaw Thiaba min beltanimama ko noon ɓimen Fatimata Hamme Dia nde tawno ko diadiaɓe kewɗen wiidema ko Tall en goɗɗodirani ko noon miñi men mbaɗi men Thillo Amadou Ba golle mum jooɗi peewi nde tawno so tawi en keeɗima kadi ɗum ɗo eɗen ganda wonko daña tigui rigui wonko tuɗɗa en ceerata yaade taw en jettani cameraman Zeyni dendagal goldiɓe mum to banggue production to banggue réalisation to banggue ɓen kadi waɗoɓe montage kewɗe so gasi ko wayno bandiraɓe rewɓe Zuleyha en Selma en kamɓe fof eɓe daro e darde fewnude jewte galle pinal no hannirta ni jeeɓen téléji meɗen keɗɗen radio ji meɗen ko ɗo gonen leydi meɗen woto jeeɓen ko waɗete ko jeeɓen ɗumen en jetti dendagal darnoɓe kadi ha ñalgu ADCSL yaadu foti yarude ni golle joɗɗe patonji mbaɗama toon en jetti télévision El Mauritania e darde muɗum nan kadi arde kadi hufde golle ɗe noon en mbi Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo koɗɗo goɗɗo walla haɓɓo goɗɓe ɗo e nden kadi gonen jaam.
Thank you.